Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Nyende ko dottu mam 100 000 francs biraji tandu anda ko banmi ha kebi on 100 anda to ko mi gujjudo anda to ko mi pendo anda ko banmi ha kebi on halis bedo daadu bara ko humilier jonno aduna kam problème anen minni mo tampi joni hala ka anen sayidi video aji fulladum aduna min haajo al mi tampi mi mayi a tampini kam a wari kam a nyaami kam an ko dum woni gallay jonno ko bele dar ko waddu min haajo mon tayma an joni so an jeyi kam ma Jari bidaw so tawi ko min jeyma ma lab anda ko labar koni adandi ngola addanno ham do ko kalis kono jew ay ngol do kalis addani mi do ko buri kalis addi kam do te bidandi kada wada dum force ene welma ene mettuma mi anda holno ngurdirta e mum kono adda dum ko dum wadat afami afami kalantuma mo ya hal minanma a jogi mo ciusal huccide yam bide haalade wi am bimi ko ya haal mbi nanma mi faalaki mo wala nanan joni min ko badda fu c'est bon wala nanan ko mbara no négocier de balde fof jam ala hen joni je m'en fous sa anduno ko yurnoto mako ma acci ko jurnoto da ko jaati te a majjani min wona gorol ya dogar do ko ƴiƴam dogar do ko mbimi mi wadat fo mi wadat wat hawela nanani kam mbimami yawat hawela ndabbit ka e jutka ka jaari aɗa ndi ko jini pusa dewgal ma ngal ngara yimɓe duttito Dakar nguuro ko nguurno ko fate bange xaalis min mi natti sabde mi sabu mi ƴeewi ha mi ƴewtondima mi tawi tan ɗum ko perde e am mi hokkuma kalis jara noon heddo an aɗa woni ga non ska fande ana hanga min noon ko hande gandumi an nake a joƴani an hakkille ma ala e ma min jukkuɗa ko min komi esclave ma ko mbiɗa ko fof ko ɗum potmi wadde an woni holo ko an jeeyi kam ay kan haal min mi nanta ɗum mi andi mi anda to ka koyɗo mi anda to ka pijo ko wawi hen wonde fof min ha jam ala e ma te dewgalam a yaltude hen demgal ma guiley joni anani kam haalnima noon addaɗo dewgal ma wona nandema saɗi de saɗi ko jabde ko kalata ko te aɗa andi ko mbimi mi waɗat ko mi waɗat ɗum jaani awatta ska fami ko mbiɗa ko wona waɗa ɗum tawi an ko an jeeyi kam malab waddu mi jewto nene sin waddu min mi andu min won an jaari min no foti laabi garmi ɗo e galle mon hajam ala hen jabomi no foti laabi garmi ɗo e galle mon jaari yimi so tawi no an bandi mo kollotawa ko noon wonda tawon ko vidéo ji a holli ɗum aduna fof kono a waɗani ɗum an wonani bandi de wonka anda jaari ananam wona mi winomo mi heeɓi numéro gorko ma o joni photo je e vidéo ji fof ndendintumi mi oƴƴo ɗum e makko gorko ma sukko maaleykum salam mbaɗɗa aɗa selli machallah yettoje baal seli baal selli mbaɗɗa aɗa seli mawɗum yimɓe galle machallah ɓureji
indi ne oko kaw Gellay. Gellay ça va Kawma. kawma yetta bal ah bon andi manda Andi min ɓurmine haade tan koto galle kawa men to ko ɗum tagi mo guinnirami kono yettode mum ɓe noddirtan min ganduma Dieng yetteno bal jetteɗa an ndeysan a selli kam ça va ko alhamdulillah jahannoɗo ni o hoto non jooɗ bismillah non fad oɗo fad bottari walla hirani ala kon moƴƴuɓe fad hirani kon moƴƴuɓe machallah jooɗ mi arno ɗo tan salmindemo kadi e ƴewde no woniri aɗa andi ɓiyema ham so woni caggal wuuro aɗa foti arde mum saaha fof ƴeewa ɗumen ndeysan ko ɗum addunomi ɗo d'accord mais machallah fof moɗon en moƴƴi machallah bébé on ɗo mais onon ɗibnan ɗum seeɗa fof eyi Allah haɗani jiiduɓe nandude ndeysan Allah haɗani jiiduɓe nandude wonno yummakko ko moƴƴi umude Dieng ko moƴƴi Dieng Sall tan kadi korsinɗomi ndeysan ko ɗum waɗi mais ça va mais bismillah ɓeyden andirani o hoto an ko accirama jooɗo on jawdirde o wona dende de o kawma won ɗo bismil fot bottari non moƴƴi albarka après mi ƴeewa ruttitade to tan to gonmi ɗo wonto luumi ɗo tan woddani kono mbiɗa andi somi ɗo e janggo mi rutto Dakar inchallah joni ko mbimami ko noon no dokkirta kam ɗum mi nawi ɗum Dakar après mo molno dani d'accord bismil mbam ko kole ton cey oui ko wima kurej maɗi kay e moƴƴi tan kanko neɗɗo moƴƴo wiyanima hedda ko wi ala mi nanotere non kureji tan mbimom maroma mbi mi goppimam goppi moƴƴi quoi ɗum garɗa e galle ha joni mi noddani mi yahan ɗon no fawi mi wiya ɓeɗa heeɓi ko cohnoɗa ko tan andinma mbeɗeni kam hanti kam date sarako kam joni jaggam way min mbaɗat sarako landeme o date programme men hanti jagge a weltima ɗum koy ko beelama mawɗo Mais non, ko ɗum ɓurnomi yidde Binta joni an wonken jewdidan quoi Binta an sum resimam holɗum mbaɗɗa décidé quoi a heddot ɗo walla arat gane min moom sa resi ham ko galle mon jahanmi ko mbaɗanmi ɗo nde sahammi jooɗo ɗum kay ala sens galle mon jahanmi jooɗi mi takkoyimo Binta a wallata kam tan ɗoɗɗa ɗo e nayabaraji min babrat baɗɗo compliqué gondi t'inquiète pas ko waɗi compliqué ko fof mi faam par ce que ko jinnaɗo ene famni min noon bizarrement galle ma o ene welimi tan sinde sagam mbeɗa wal gallam saaha somi yonta e ma mi ar ɗo a faami ko woni mi yonta e ma min gorka ala ko yonteteɗa hen ala wona question yontede ni mais manam bon mbiɗa wawi wonde gallam 2 jours dokkami won gallam 2 jours après 3e jour mi ara won ɗo e galle he ɗum mbeɗen bonnatama haydara comme si que comme garde vacance par ce que min so woni ɗo elle gonɗo vacance quoi quand mala hende ton pied mon pied sa yiɗi noon garde ga weekend galle ga
mais ko galle mon jodo fine d'accord mais sarak pawo beden ko mardi garogo inchallah mardi o garo après bon sarako so gasi mam jodde mak min hodon tan jinnoɗa am jagga bi entendre tar sada ko hankadin kay dad mo yetti mom entendre jeewa ko woddondir tan min horam ko mi jiddo arde ni parce que tari ko sarak kay nder galle mom il faut mi ara minne mi jaba duwa pour hakkunde men sarak sarak kay famille ma kay jon ko famille am non mi yafi mam mi da waddem déplacer te anan garal ma galla men surprise dim dum wadde non accura mi ara non accura non mi yafi mam quoi sérieusement parler mi yafi mam ko artonet an min gon ke suudi an sin ber wano suudem nangde bom suuden nangde quoi kam mi da ngara galle parce que mi andi babam neddo gannaɗa won ko wa ƴewde te jiɗaɗe guiɗɗe moƴƴani babam kala ko ƴeewi bonat somo haali cika gonmi ke fiji yew allah siidi mbima bam kala ko ƴeewi bonat te mbiɗa bon hakkundame ma quoi accir noon tan accir noon rek mbiɗen kalli mam ko accir noon quoi waɗa anen mi yaafimam déplacement o moƴƴi mbiɗen ka neɗɗo moƴƴo ka tinimi fof tout ça mais mi yaafimam garal ma e duwa o quoi ko sarak tan sarak bollo puyta min mbaɗat quoi way tar ko noon mbiɗa moƴƴi ala probléme bon joni mbiɗen ya sodoyde ngaari par ce que min e pawa poti yaade sodoyde ngaari pour sarak o mbiɗen ja fora quoi fami sodoyde ngaari ndi j'espère que fof en timmi pour sodde ngaari ndi tout est ok alhamdulillah alors ko ngaari woti ɗo mbatta gayɗi ɗi sarak tan ay joni neɗɗo so wasa maayi jeɗan gi yimɓe tampe hen ɓayde kay gasi sarak foti ko mawnude tinta sarak o nder garsama enen nguuren enen ɓayde tan enen Arsel, Masha Allah. wayri idam Mawɗum min ça va Masha kawma Allah. ça va Ça va alhamdulillah. alhamdulillah minen min gonno ke yahnade ni ça va Masha Allah. alhamdulillah Mbiɗa sohlanomo seedde so tawi watta caɗele jaari vas-y ya haalde kawma seeɗa tan way an gallay joni ko jidda an gallay toɗa ɗum ha sera joom galle mo aɗa ay gallay ay he min ɗum fof addani min de ɗum wona ɗum addimi allah ay yow mbiɗa sohli kalis seeɗa a faami heɗomi seeɗa keɗɗa ko kalami hen an gallay an joni ko jidda an joni ko jidda min ɗin probléme uji addanimi de otom haal tan goppa kam hettan heɗomi walla min komi jogorɗo yaltinede luwas to gonmi ɗo joni ko woni kam hen mballama hay soko 40 000 eyi min ala ɗum de ko jidda an kay so boyi bébé mo fam ɗum ɗo min mi ala ɗum de ana walla yew jaari ko an wawi walludemi ɗo o saaha to gonmi ɗo mi jogay haydara walla mi 40 000 mi wawi yobde joom galle o an galle waɗa kam chantage ha joni ɗum kay koye chantage jeeya wona chantage joni mi simi ala ɗum noon wallam yew no dañirɗa après gaddanami jaaƴ a wawi walludemi e ɗum joni andi ko mbatten mi ala ɗum oɗo instant simi yittimi galle mami nodde
momi nodde gassi no jaari sa yi ha yejjita hakkilma iwadi gallay sabu Allah momi nodde gor kam nan tu dari otom rek sabu Allah wandara hen haydara an ko dum woni jew sab jogi do après total gallay mi ala hami hoto momi hande nodde soirane komi jaho komi jalto momi nodde an fada momi nodde ya tan kaw ma non hurtin ma quoi hurtin ma adana neddo en hurtin baadum saha surtout baadira deb allez-y en ja nehna عليكم ورحمة الله بندراب جوب تدبي شغل يوتيوب الله جودي النبي صلى الله عليه وسلم هندنون هاي غوتو هالن تاكو دوكو كو با من بيدل او وني حجل دونتو مونوم توتو امريك wonno ton wurno Allah wadi hawre lajal handenon woni duwa woni sirkio baba kala ko binda kam be fon mi tintinde legal mi tintini hedro non yimbe legal be kam ko hasdiji be garanta hay gor kewmum kono kam fo mi tintini kono noon aɗa dañi ɗo hen invité ji mawɗe wallahi aɗa jogui invité ganduɗa invité ji mawɗi mami o ayo o tefa mum woni mami Linguére o wiyete mami Linguére o boni o ara ñalngu he ngar tawtorade e cirque o ɗone wiyete ko Fatma eyyi kanko jogui salon ɓurɗo mawde ɗo e nder Ndar kanko o boni o won Fatma o ari ko heddi ko noon ko famille wonɗo eyyi jeewo e lembel e tataɓel kamɓe cati ɗo yaade wonde kadi imam en ɓen ngara nani e kadi mi haalini monsieur le maire mbaɗa andi kam o lenata joni ar e woɗɓe ganduɗa ɓen kam ko fodde arde e ñalngu he pour toftade cirque o eyyi baba bisimilla baba eyyi baba wi salmini on juurima on wi on bisimilla moon e cirque he oɗo ñalama noon ko ñalama weltare o wi ñalama hande o ko ñalama weltare nde wonno ko mawni ko hande o duwonto mo ganduɗa on wukkil endu tan kanko o wuufi endu o mawnam o noon ko Amérique o wonɗo immiɗo guila omo woni suuka aha o wi mawni ko waɗi ko foti wadde ko simo tolnima e cagatagal mum ƴeewi rendiri seeɗa mum e heewi mum yeehi Amérique kono yaadi noon koye metti saabu o jeyɗinayi amen yaadi hen waynaki yummu waynaki bammu o wi noon o waɗi koko sukaɓe worɓe ngowi wadde o waɗi koko sukaɓe worɓe ngowi wadde woni rendinde jawgal yimɓe jogui jeeya foof ndentina jaara Amérique Allah e moƴƴere mum e bawɗe mum noon waɗi o woni toon o dañi halis o arata o nelata o neldata o wi alhamdulillah rabbil alamin noon nde yeehi nde o waɗi ko foti wadde ko o ligguima ɗo foti liggade ko o yomnima kadi ko foti yomnade ko kadi o joguima jogal machallah o dañi otoji e galleji e million ngaji nane ndimodiri machallah dal oɗo galle ko kañum waɗnoon ɗo ala nomin mbaɗani pour hodde galle o sali o wi oɗo galle mum yoni ɗo o kanko diidi o galle no e mumimi ƴewgal yam ani yaaɗo ha durme daƴƴel arta ani banggue sango ñaama e nano hay goto fof andano fof foti jiraji gon ɗo ɗum kay mata ɓuuri temedere jira kanko mahi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo e nder Ndar o wi o ɓooyi wiide baba hajjel yo ar hoɗɗo o wi lalti lelet hoɗata wona hoɗide Allah waɗi ɓuural mum o maayi maayde yawni maayde kadi ɓe ganduɗa hoore ma o maayi suude balɗe 7 hay goto tinani o wartaki ala ko maayi kañum ganda o wi caggal nde wuuri ɗum ɗon nde o waɗi nder suudu mo o maayi toon balɗe 7 ode ñoli balɗe 7 o woni nder suudu he o yaltani ko ma sapeur pompier ɓe ngari liiti mbaɗi pipi ngari dajjiti baafe gueltinimi to woni to jeehi birnoyima eyyi o wirna kadi birnugol ngol ganduɗa toon o wirna wonɗo kadi mo wona forcinde tan affaire diine affaire leñol foof alani hen haaju o wi kanko noon o neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo jambour on wona min ko on mayɗo mayɗo ko mayɗo mawno eyyi wadde babaji wi wona kañum ko mawni ko wonno ko neɗɗo hoore mum neɗɗo mo ganduɗa natani hay goto yahani hay goto ƴewani hay goto yurintaki hay goto wona yumma wona baba wona mawniraɗo wona miñiraɗo
wona sehilaɓe wona yaadiɓe hay goto ala haaji kanko hay goto ala mo ko haaji ɗum tan Allah waɗi noon nde maayi nde tawa toon indam ombone haalanno numéro am tawa e téléphone mum nden noddami ndonni oɗo galle baba hajjel wi kanko o wonno tan neɗɗo mo ganduɗa ko jamru hoore mum o alanat o mofani o moftani ko neɗɗo bonɗo neɗɗo o mo ganduɗa tan so Allah kam omo haɗɗo jaɓi hay goto so Allah jidde makko o wi noon nde maayi nde ko kanko tan wonno nder suudu makko joni noon o innanno ko baba hajjel wiyatno ɓe kadi kadi kataji makko kadi nde wona kamɓe koɓe tubakoɓe inde hajjel tan o windi te portable makko inde hajjel woni hen o wi nden ɗum yonti noon ɓe noddimo gaɗo Sénégal ga ɓe mbi yo aran jawdi ndi ɗum addi jawdi ndi ɗo machallah ka maɗaɗo wallahi maɗa an e compte makko ne tawi hen 75 millions compte makko baba hajjel wi ndew nodda nde o yi to compte to o tawi toon 300 milliards mo ganduɗa ene leɗe nder compte he ko mawniraɗo jeeyi jiiɗa e galleji o mone hen ke galleji sappo otoji ganduɗa ɗi ko 4x4 uji ɗi ko 8x8 uji ɗi ko 16-21 tan o rimori galleji tan e otoji tan hay gueɗɗe privé kay ɗum jogui eyyi te o ala debbo o ala ɓiɗɗo ko say ko jinno rew ko jarowo wonno o wi kanko de mo jiiɗa ɗo ko say wonno ko jaro sangara ko mandilowo ko baɗo suus ani ko baɗo nanɗa ko wiyete kadi ko baɗo manque œuf ɗum fof ko baɗo ɗum kadi nen ko jaho rewɓe jananɓe omo yaha cagaji hande o waala ga janggo o waala to o waala to en ɗum o woni ɗo hene aldo dow leydi ɗum noon so tawi neɗɗo rondim bakkar poɗɗo noon accitan rewɓe yimɓe par ce que ɗo wadde muɗan tawi soppiɗo yimɓe jeeɗiɗo o taƴi ɗo dewle tati o wi on noon mo woni ko hadde mum yaade caggal leydi Amérique o soppiɗo yimɓe jeeɗiɗo kadi o rewi ɗon e rewɓe jananɓe tan omo sorbon ɗumen tan ha dewle mumen boni ɗo ende koɓe foti rewɓe tato nde fuɗɗi yaade Amérique ɗum noon so Allah waɗi o maayi ala e sago noon ko ɓayri enɗam kam min kam komin enɗam mi ala sago waɗa ɗum du'aw guilnanmi galle o guilñani o maayi o waɗanaka du'aw o wi noon guila ndew maayi faade hande o tawa e nder suudu makko omo ñoli balɗe jeeɗiɗi omone nder suudu ala jaltinowo ala toppitoɗo o yeeyi a kanko guila nden ha joni o ala duwaw hay goto duwanakimo o wi hande noon o marindin dendagal ndar e sehilaɓe e yaadiɓe e ɓiɓɓe e taniɓe e jakiraɓe fof omo duwno mo woni ko noon yo Allah ɓuɓon ɗum ko adi duwa o ko noon wona yiɗande ɗum aljanna wona yiɗande ɗum haydara ngol lelimi fof mi hoyɗat omo fiye omo kam nodda joni noon jimmi ko yo accam seeɗen ɓe mbi alay sago jippin def pour yo accam baba Hajjel wi kanko adina wadde sirka oɗo mo duwna mo woni ko koye mo woni ko accumo o wuure dow jaam simo mo wonira ɗo ñande foye Allah ko innatamo ñande foye Allah ko hoyde ko hajjel noon woni to lagara to ene dampe ene fiye ene fette ene mucce ene urɓe fof watte toon to lagara to hen ɗum noon jimmi yo sellami sel ɗum o wi o yiɗi an mayɗo an baba Hajjel wima yiɗi ko ya selmumo gaccamo aninde no julɗo harminiri sangara ni ya accirmo noon mi yettino rewɓe resaɓe galle ɓe joom addi ɗo o wi la ilaha illallah mbimi joom addiɗo rewɓe tati e galle he kono mi yetti o kam kam mi yetti ɗum no feewi wallahi haali baba Coumba wallahi ka sagat ka gorko nde guiƴirama foof ketti less ka kettuɗo dow ɓe mbi noon ko jalbi ko so fanginima yimɓe fof darat wallahi ka gar an won hoodere an tigui woni jafaɗa jettoɗo min de goɗɗo fotande yettama par ce que min waɗi organisé programme am hay derdaɗo waɗani hen mbuɗu mum walla nim so wona ɓornade ar jooɗo woto man tumo ko yo haaɗe an e salamat gasi ɗum mbimami tawi ko yami rewram jata mbaɗa ɗum eyyi joni min yettata joni eyyi yetti salamat ala saɗa yettona on mbaɗat organisé ñalade moon jettodiron ndeɗo ñalade min jeeyi koko yahat baba joni sirko bon eyyi yettanam salmat hakkude yimɓe o wi e caggal ɗum omo yetta jeewo galle ina wiye Salamata kanko addi ɗo guila dawa dawi haade yarande Allah hen ɗo kanko woni nder galle o ko gambuɗon ko bonɗo eyyi refti hen ko jaari yetto kono jaari noon gande noon woto yattoy toon woto yettoy toon mi haalnanima toon hande ko ñalama mi tawi bibade ñalam non woto yattoy ɗum fof woto yattoy ha ɗo kamɗo ma ɓayri ko min kay jeeyi programme am so wima haɗɗo min mi andi organisé gallam meɗen andi gurdam gallam meɗen andi mi jiɗirmi e nder gallam yettanam Salamata rutto yettude Salamata baba ñiiri ndi attata eyyi rutto yettude Salamata après gadde ñiiri mi yetti Salamata yimɓe lam yimɓe ɗo hoddi fof arɓe yo gandu oɗo ko debbo moƴƴo debbo dimo eyyi wadde on hoɓɓe arɓe on ɓe ganda galle o on ɓe gowani galle o mami sohna mami o wiyete Salamata ayca
sohna Fatma o wiyete Salamata o woni jeewo gello o kono noon wona moƴƴere mo ko addi mo yettede noon so Allah ko ƴiƴam e korsa e kadi a ganduɗa baɗɗo baaba men ko o woni baaɗimo ɗum addi mo yettude ga ittude kono wona e moƴƴere makko kam Allah jini bande